bandiraɓe rewɓe e worɓe on jaɓɓama nder jawleru am. Min wi'ete minon kanko Imhotep mo lesdi Kamaru. Derɗiraɓe, mi yillo e lesɗe feere feere nder duniyaru ngam ɗaftuki ande. Joni miɗo jogi ande ɗe laranade yeeɗuki kala geetum eɗe jamuji dabbawa innetenga neɗɗo. Ande ɗe andiraɗe ɗemɗe rane en, biology koma walla biology e medicine. Derɗiraɓe, jawleru ndu nyiɓama ngam finditingo e anditingo enen ɓale en nokkure meɗen koma walla sembe meɗen hakkude leƴƴi luttuɗi nder duniyaru. Rammuɗum haala may kam derɗiraɓe, on ɗon nder jawleru lincitoru e liñoru aɗe meɗen bowaɗe, heɓa en famta koma en hirita en andita ñidduɗum e boɗɗum nder boɗɗum meɗen. Derɗiraɓe, ƴami ɗiɗi sakli himɓe nder duniyaru daga kundu fuɗɗi ha joni, e waɗoy himɓeji nder leƴƴiji nder duniyaru fu ɗo ɗafta jawabu ƴami ɗi. Gam ko goto nder duniyaru fu faami kam ɓe heftugo jawabu ƴami ɗi fotan kal ɓe heɓugo ko walla heftugo koseje kewɗe e kangeri be cardi. ƴamol arandewol kam, ko waɗi kala ko woni fu, koma walla ko laatini kala ko laatinama. ƴamol ɗiɗaɓol bo, ko waɗi kala ko woni fu woni no woni, koma walla ko waɗi kala ko laatinama fu laatinama. Derɗiraɓe, duuɓi 850 yeeso wanguki banginɗo diina masihinko en, numoɓe nder leñol e leƴƴi gonɗi nder lesdi India, ɓe numoy dow ƴami ƴamaɗi ɗi. Nde ɓe faɓɓoy dow ƴamaɗi ɗi, ɓe moftoy fukaraɓe, ɓe janginoy ɗum dow ko ɓe faami dow ƴamaɗi ɗi. Nde ɓe engtinama koma walla nde ɓe maynama, fukaraɓe maɓɓe e fukaraɓe mum en wolwoy dow ngendam maɓɓe, fassiroy bolle maɓɓe, e windoy no ko ɗuuɗi dow ngendam maɓɓe. Nder bindi maɓɓe may ɓe wi go'o, kala ko woni fu, koma walla kala ko laatinama fu ɗo jogi tagɗo mawɗo inneteɗo Brahma, e tagoɓe famarɓe wonɓe les Brahma on. ɗiɗi, kala goto nder meɗen fu yeɗinama heɓa huwa kuuɗe laɓɗe, jaaloje kuuɗe muɗum kalluɗe ɗe huwino ha ngendam muɗum artinoɗam, heɓa wurtine yangada yeɗinego e maynego. Ngam kala goto nder meɗen fu yeɗinama daga ko arti, dañama e maynama, nden nde maynama e kuuɗe kalluɗe, en ngam majum kadi lori fayen ɗo yeɗine heɓa huwa kuuɗe muɗum boɗɗe, jaaloje kuuɗe muɗum kalluɗe. To ni may laatake, acca yeɗinego e maynego fayin. ɗum may nasara en wiyata ɗum reincarnation. Tati, ɓe wi kala kuugal kuuɗa fu ngal ɗo mari batte muɗum. To bongal kuuɗa, a tammi a yoɓete e boɗɗum. To kallungal kuuɗa bo, a tammi yoɓirego e kalluɗum. ɗo may ɗo wi'ete karma. Nayi, ɓe umroy kala goto nder leƴƴi gonɗi sera maɓɓe fuu jokta ko Brahma waddi. Hakkunde duuɓi
temeɗɗe capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi temeɗɗe capanɗe joyi ɓaawo wanguki diina hindu en, Modibbo nder leñol e leƴƴi gonɗi nder les laamu himɓe Iran kañum bo numoy dow ƴamɗi ƴamaɗe ɗi. ɓaawo numuki muɗum moftoye fukaraɓe janginoy ɗum dow ko faami ha dow ƴamɗi ɗi. nde maynama fukaraɓe muɗum e fukaraɓe mum'en windoy no ɗuuɗi dow jawabu Modibbojo o. nder bindi maɓɓe ɓe wi goo kala ko woni fuu ɗo jogi takɗo goto non, o dañaka o dañay, o hawranatake bo, o wala wallitowo. ɗiɗi ɓe wi takɗo o oɗon mari kuuɗe ɗe o yiɗi kala goto nder meɗen fuu huwa, e kala mo huwi kuuɗe ɗe tammi warjeego to maynama. mo sali huugo huwi kuuɗe ɗe o haɗi bo kañum bo tammi yangitego. tati ɓe wi kala goto nder meɗen fuu umrama tokkita ko oɗo waddi, ngal andal innetegal Zoroastrian. hakkude duuɓi temeɗɗe tati e duuɓi temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe joyi ɓaawo wanguki diina Iran e Zoroastrian ha nder lesdi Iran, walojo nder leñol e leƴƴi gonɗi nder lesdi India kañum bo faɓɓoy nder ladde ha heɓa numa to ƴamɗi cakluɗi himɓe duniyaru. ɓaawo faɓɓuki muɗum wartoy nder wuro e moftoy fukaraɓe wolwoy dow ƴamɗi ɗi. nde maynama fukaraɓe mum'en windo ɗo ko ɓe faami dow ƴamɗi ɗi. ko famama nder bindi maɓɓe may kam ɓe fotti be hindu en ha wi'ugo maɓɓe ngendam ɗo ɗum saare yangada on, e be ha wi'ugo hindu en kala kugal fu ɗum mari batte muɗum. ɓe fottoy haala ko larani réincarnation e haala karma. ko ɓe sendiri be ko hindu en wi kam ɓe wi kay ɓe jaɓayi ko hindu en wi kala ko woni fu ɗo jogi takɗo mawɗo e tagoɓe famarɓe ɗum. ɓe wi ko kala woni fu woni non be soyde takɗo, woni non wala takɗo sam, woni non. ɗiɗi ɓe wi kamɓe no ɓe laari tammuki kala ko woni fu ɓaawo to yeeɗinama heɓa huwa kuuɗe laɓɗe usta kuuɗe kalluɗe muɗum ɗo, kuuɗe laɓɗe ma jaalake kuuɗe ñidduɗe maɗa, aɗo mari laabi ɗiɗi. imma a warta bana walojo artunoɗo ɗo inneteɗo Buda, an bo a handita himɓe majjuɓe, ko ma walla a engtine a acce yeeɗinego e maynego. ko yaake Buda jooɗoy nder ladde woodi walojo feere mo leñol e leƴƴi gonɗi nder lesdi Shin kañum bo numoy dow ƴamɗi ɗi, faɓɓoy dow numugo moftoy kañum bo fukaraɓe ɓe famtinoyɓe ko faami dow ƴamɗi ɗi. nder bindi fukaraɓe Modibbojo Shinwajo goo ɓe wi'oy goo kala ko woni fuu ɗo woni no woni non, kala biɗo faami fuu faamay, kala biɗo andi fuu anda. ɗiɗi ɓe wi'oy ñidduɗum e boɗɗum fuu fotan kala, bana fotuki ɓalejum e danejum, jemma e nange, debbo e gorko, geɗɗum e baɗɗum. ko waɗi ɓe wi non may bo ngam boɗɗum ƴonama boɗɗum ngam wonuki ñidduɗum, ɓalejum ƴonama ɓalejum ngam wonuki danejum, jemma ƴonama jemma ngam wonuki nange. ngam majum ɓe sifiri no ɓe sifiri boɗɗum e ñidduɗum kam ɓe wi boɗɗum e ñidduɗum ɗo ɗum marama haaji. ɓe wi boɗɗum e ñidduɗum fotan kar sendataki, boɗɗum e ñidduɗum ɗo jooɗi bana buttuli ɗerewol ɗo. nde a fotai a sendira, a fotai a seka ɗerewol ɗo, a itta wuttudu wooru, a acca wuttudu wooru, bannima a fotai itta boɗɗum. tati ɗoylu kuje ɓe wi soyde faaluki kañum woni ɓuri marego haaji. derɗiraɓe en eggen hota nder lesɗe
arab en e yahuda en. To fodde ha mi wolwa dow lesɗe arab e yahuda en, mi yiɗi mi famtina en leƴƴi ɗi goni no ha nder les ɓe wiyata moyen orient ɗo, arab en jonta charcle awsa ɗo, hakkude duuɓi ujune joyi e ujune nayyi ko arti. Ko en famata kam ha lesɗe ko joɗi bana Iraq, Syrie, Iran ɗo fu rane en joɗi ton. E nder lesdi Misra ko walla Egypte ɗo ɗum ɓale en joɗino ton. Yaake may ɗo Egypte ɗo joɗi ko walla Misra ɗo joɗi bana no Amérique jogiri sembe hande. Ko artino non ko yahata duuɓi ujune 3 lamlamɓe Misra e may ɗo ɓe yahi no ha nder lesdi bana lesdi Israel, ɓe wallitoy Israel jaaluki yimɓe ɓe honi Israel. Donc yimɓeji feere ɓe wiyanno Assyrian, yimɓeji leƴƴiji gonɗi ha wakkere leddi Syria, ɗi honoy ɗi waɗoy fasuki yimɓe joɗɓe nder lesdi Israel. E to ɓen joɗɓe nder lesdi Israel ɗaftoy wallude her lamlamɓe yimɓeji Misra en, lamɓe Misra en yerɓoy e kaɓoɓe haɓi e jaaloy yimɓe ɓen. Nde ni may laatake leƴƴi daneji gonɗi ha wakkere Iraq, Syrie be ha wakkere Israel famtoy jonde Egypte. Bana joni yimɓe ɗuɗɗum famoy sembe Amérique ɗo ɓe fuɗɗoy yilluki, ɓe ɗaftoy waɗugo immigration yilluki Egypte. Nder ni may ɗo goɗɗo danejo boɗejo kadi en wiyata inneteɗo Ibrahim ummoy wakkere lesdi Iraq. To Ibrahima goo kañum goo ummoy wurtoy nder nokkure nde woni no wakkere lesdi Iraq goo, waɗoy jahangal. Sabbu jahangal muɗum may kam ɗaftuki heɓa jawabu ƴami ɗiɗi ƴamaɗi ɗiɗi bo ɗaftuki ko ñaame ngam yo talakaku huuɓi ha o wonay. So Ibrahima go nastoy nder lesɗe Iran, nastoy nder lesɗe kola e Syrie, nastoy Israel ha yettoy nder lesɗe Misra. De yettoy nder lesdi Misra go ɗum zamanu lamɗo biyeteɗo Taharka. Bana no mi wino ko arti non, Ibrahima kanko o danejo koma walla o boɗejo. Lamɓe himɓe Egypte bo kamɓe bo ɓe ɓale en. Ibrahima nder ganci muɗum ɗo wancida be rewɓe muɗum. Debbo muɗum inneteɗo Sara, kañum ma Ibrahima ɗon no wancida. To debbo o go bo o boɗejo bana Ibrahima nde yettoy Egypte heɓa o ɓadito lamɓe Egypte, o wi'oy lamɓe Egypte oɗo ɗo debbo mako go o fewoy ɓe o wi debbo mako go ɗum derɗirawo mako, heɓa lamɓe Egypte en hosa debbo o yaaɓa debbo o e hokka mo jawle. Nde ni may laataki Ibrahima hokki debbo muɗum fewoy lamɗo Ibrahima hokki debbo muɗum ha lamɗo inneteɗo Taharka. Lamɗo yaaɓoy Ibrahima heɓi ceede. Ɓawo ton nde Ibrahima wurti, Ibrahima jangoy dinaji gonɗi ha nder lesdi Misra. Ibrahima tawoy dinaji kam ni wagare ɗo heewoy nder lesdi Misra. Dina haka ko tawi dina andiraka ɓurka margo sembe woni no ɓe wiyanno Amun Ra, ka innete Amun Ra. Kanka woni Amun ɗo wiyete kañum woni o takɗo kala ko woni fuu universe. Ra bo kadi kañum woni wiyete takɗo nangue.
e sera dinaji nder dinaji ɗi Ibrahim laari go fuu laari tawo nder Egypte go o tawi dina gotka, dina gotka kanka wi'oha kala ko woni fuu ɗo jogi takɗo goto. Ibrahim nde warto nde timmini jahangol mum ɓofti jawle muɗum ɓawo sippuki debbo muɗum hoto e nder lesdi Iraq, wi'oy kala himɓe muɗum, wi'oy nder himɓe leñol muɗum, min mi rewata ko labbi moɗon. Ibrahim warti do e dina kesa, wi'oy ay dina ka on rewata ɗo na ɗum dina labka, nda dina kesa, dina ka dina kesa ka woni yo jokka takɗo goto. En darna ka haɗo yeso en tammi wolugo ɗo ni ɗo joko laren ɗo. Ko larani duuɓi 1500 yeso waruki Ibrahim ha nder lesdi Misra, lamɗo lesdi Misra inneteɗo Amin Hotep ɗiɗaɓo, kañum may ɗo laami lesdi Misra. Nde laamu lesdi Misra kuuɗeji ñidduɗi ɗuɗum tawi ɗum. Nder kujeji ñidduɗi ɗe tawi ɗum kam no wiyata ɗo derɗirawo maynama. Lamɗo o ɓawo laamuki maako, yaaki laamuki maako, dina ɓurka mawnugo ha nder lesdi Egypte kanka wiyete Amun-Ra. Dina ka dina Amun-Ra banno ko arti mi wino mon, Amun kaɗo jogi ka sendiri ka wi wodi takɗo universe, wodi takɗo kala ko woni fu goto, e nden wodi takɗo nange. Amin Hotep ɗiɗaɓo wi kai o jaɓay, wi kayum kam jaɓay dina Amun-Ra, kayum bo numoy, dina kam ɗum numugo dow ƴamɗi ɗiɗi ƴamaɗi ɗi, kayum bo numoy dow ƴamɗi ɗiɗi go, wi kai ay kala ko woni fu ɗo jogi takɗo goto tan pal, e takɗo may bo o innama Aten. Ami fuɗɗita fayin. Amen Hotep ɗiɗaɓo hoosi laamu e mirawo mum maynama. Nde mirawo mum maynama waɗi ɗum probléme ji walla mettanɓere heɓi ɗum. Nde mettanɓere heɓi ɗum, kañum go wi jaɓata dina kan ka himɓe lesdi Egypte jokti, innete ka Amun-Ra. Kañum ma wi numoy dow ƴamɗi ɗiɗi ƴamaɗi ɗi, wi'oy kala ko woni fu ɗo jogi takɗo goto, e innoy takɗo goto go Aten. Amen Hotep ɗiɗaɓo sanjoy inde muɗum nde heftoy dina ka kesa, wahidoha no arabe wiyata o tawhidi, wahidoha wi'oha takɗo fu ɗo jogi kala ko woni fu ɗo jogi takɗo goto. Amin Hotep ɗiɗaɓo sanjoy inde mum, wartiri inde muɗum Akhenaton walla Akhenaton. ɗo yeso wanguki Ibrahima. To Amen Hotep wadduki mako dina kesa, ayi himɓeji Egypte pat ɓurna fu ɗo jogi dina Amun-Ra. ɓe sali laamu Amin-Ra bo laamu Akhenaton ko walla Amen Hotep ɗiɗaɓo laamu muɗum jutayi ɓawo duuɓi 17. Amin Hotep go maynama, himɓe feere wiyata o mbarama. Nde mbarama dina muɗum, dina wi'oha lamɗo kala ko woni fu ɗo jogi takɗo goto, dina ka majjinama, ko walla ka ittama, nde ka wurtinama, ka woni sembe ma ka do'i,
himɓe lesdi Egypte kadi lortoy hoositoy dina mamiraɓe maɓɓe ko artino wi'ete ha Amun Ra. To ni mayɗo kadi ɓe tokkitini lamɓe feere wari ha Ibrahima wari. To on yi dina wiyete ka no ɓe wiyata ɗo dina ka Akhenaton ko walla Amenhotep ɗiɗaɓo wangini ko batte maka ɗo lutti ka majjidai. Donc himɓe tokkuɓe dina ka ɗon ɓe ɗon nder seɓatto, ɓe ɗon nder sera gure. ɓe wonay ka dina bana en wiya bana jotta ha nder lesdi Arabie Saoudi a tawa himɓe 99% pat ɗum julɓe, himɓe jokɓe Islam bana dina. To a foti a tawa masihinko en ko walla 2%. to banni may kadi Amenhotep dina ka Amenhotep ɗiɗaɓo ko walla Akhenaton wanginoyno yeso o mbare ko walla yeso o maynama dina ka sankitama himɓe lesdi Egypte en salika ɓe lortinani do dina maɓɓe mamiraɓe maɓɓe ko artino dina ka batte maka timmay, yimɓe tokkuɓe maka ɗon. To kanka may on kadi nde Ibrahima waroyno nder lesdi Egypte, kanka may Ibrahima kadi o hoosay Ibrahima fotay hoosa dina Amun Ra horina himɓe muɗum ngam yo dina ka anda ka. Ibrahim waroy nde waroy Egypte kadi laaroy dina ka jangoy do dina Akhenaton wanginoyno, kanka may Ibrahima hoosoy hootidi nder lesdi Bagdad. Ibrahim fodde o hoota wakere fodde na nder lesdi kadi hooti do nder lesdi Iraq. Fodde ko Ibrahim hoota, Ibrahim bo ɓangino ɓalejo goɗɗo, debbo ɓalejo goɗɗo. Debbo mayɗo kadi heɓa o holla ayidi bana nafikare, heɓa o holla kanko o danejo, heɓa o holla kanko wala raciste, o wonay raciste, o wañay ɓale en, o ɓangoy debbo ɓalejo gonɗo nder lesɗe Egypte. Nde o eggidi o hooti waɗe jahangal, o ɓofti dina ka o warji, o ɓofti jawle, o ɓofti debbo ɓalejo heɓa o holla ɓale en Egypte kanko o wonay yo, o wañay ɓale en. To debbo ɓalejo o kanyum Ibrahim bo andi himɓe muɗum rani en ɓe jaɓata ko yo debbo ɓalejo ha nder leñol maɓɓe. To Ibrahim bo o yiɗi bo o sena himɓe Pharaon himɓe je Egypte, so hooso debbo ɓalejo go o waɗi haaji be muɗum, kanyum o sakkini nder dow lawol mako hotuki, o sakkini ɗum ha nder lesdi Makka. To debbo on go kanyum may on woni dada Ismaila. Kanyum may ɗo ko waɗi o sakkini ɗum bo ngam yo o semti yarugo debbo ɓalejo go, hotugo be debbo ɓalejo go nder leñol mako, leñol danewol wi'ete himɓe rani en. O semti waɗugo ni may, so o sakkini ɗum nder Makka. Kanyum may on julɓe wi'ata yo Ismaila dañama, kanyum may debbo ɓalejo go dañi Ismaila. To ɗo may woni sendigu Yahuda en kamɓe yo kamɓe ɓe wari nder debbo Ibrahima danejo, kanyum dañi Yahuda en, kanyum woni mamiraɓe Yahuda en. Arabe bo kamɓe bo ko Arabe en hande joni ɗo to laari Arabe en Saudiya ɗo, kamɓe ɗum métis en on, kamɓe bo ɓe woni yo ɗum debbo on ɓalejo on Ibrahima nde o warino ha nder lesdi Égyptien, o yiɗi heɓa o holla ɓe o jaɓi ɓe, o hoosi debbo go o dañi ɗum, o hoosi debbo o ɓangoy debbo nder ɓalejo, mais o yahi o sakkini ɗum ha nder hande ko wiyete Saudiya. Ha totton may kadi yo Ismaila bo kanyum bo ha totton may fondi waɗi yo ñiɓi ɗo leñol Arab bo fuɗɗi ha totton be debbo ɓalejo métis danejo rane en be danejo mo Égypte en tammi wolugo dow ɗo yeeso. To ni may faɓɓoy nde faɓɓoy go ɓiɓɓeji Ismail, ayi Égypte kam ɗo joɗi ɗum leddi mawdi, nde faɓɓoy ɓiɓɓeji taniraɓe Ibrahima go, kamɓe go ɓe lortoy, ɓe ɗo waɗa ɓe lora nder Égypte go, ɓe waɗa ɓe ɗafta ɓe ƴakka. Ni may kadi dammuɗum haala may kam ha yottuki neɗɗo inneteɗo Musa, kanyum bo wangoy may kadi
kayum bo yiɗi ha waɗa coup d'état kayum bo wango yiɗi ha waɗa coup d'état fodde waɗa coup d'état go jangitoy nde yiɗi ha waɗa coup d'état ngam kala rewoɓe kala lamɓe Égypte kam fuu ɗo huwira ɗume kala lamɓe Égypte kam fuu ha yake ha nder may fuu ɗo jogiti dina Amun-Ra. to Musa bo kanko bo oɗo joɗi o danejo. Musa bo kanko bo oɗo rane en garɓe nder lesdi ɓalejo, yimɓe wiyete Yahuda en. Musa go se on fama rane en ɗo nasta lesɗe ɓale en, rane en may wiyete Yahuda en, ɓe ɗo ngara ɓe yiɗa ɓale en, ɓe ɗo ɗafta ha ɓe waɗa coup d'état, ɓe ɗo ɗafta ha ɓe jala lesdi ɓe jafta lesdi ɓale en ɗo, lesdi wiyetende Égypte go ha juuɗe ɓale en, kanjum on ɓe ɗo ɗafta. to no ɓe ɗo waɗa ɗo coup d'état, ɓe ɗo habda jotta kam no ɓe waɗata kam yake may ɗo yo dina wi'ugo yo dina woni ɓuri marko sembe. a yi himɓeji lamɓe égyptien en fuu ko jogiri laamu ɗo dina ɗum dina on ɗo jogiri laamu. to danejo nder rane en go himɓeji rane en go dañoy heɓoy ɓingel muɗum inneteɗo Musa, kayum may bo famoy dina ka ɓeɗo ɗo jogi lamɓe égyptien en jogi wiyete Amun-Ra, yahoy hoosoy dina ka lamɗo égyptien jo wiyeteɗo Akhenaton wanginoyno dina wi'o ha taɓɓo kam goto, waɗi hoosoy jangoy ka dina ka Ibrahima hoosi no hotidino nder lesdi muɗum. si on fama bo yo yake ɗo ɗum tribalisme ku ɗum leñol on. rane en ɗo habda heɓa jafta laamu nder laamu ɓale en, ni on yake may ɗum. to Ibrahima ha nder to Musa go kayum bo waroy jotta kam ɗaftoy waɗugo coup d'état ngam himɓe ɓale rane en go ɓe yiɗi ha ɓe waɗa, ɓe yiɗi ɓe jafta laamu. to no heɓirta coup d'état bo se o wi'a yo kanko ɗo o nelama, taɓɗo on nelimo wimo yo Amun-Ra ɗo dina ka lamɓe lesde Égypte jogi ɗo ka dina may ka wonayi ka dina labka. ko waɗi bo ngam yo dina ka ɓe hoosoy ko Akhenaton ko lamɗo Égypte arandejo go artinoɗo ɗo wanginono, ɓe wi o ko waɗi bo ngam yo Akhenaton, ko waɗi bo kay ɓe wi ɓe hoosoy dina ka Akhenaton wangino arande, ɓe wi bo ko waɗi bo yo ngam dina ka yimɓe lamɓe Égypte jogi ɗo dina on kaɗo mari tagoɓe ɗiɗi, dina on kaɗo wiya Amun kanko woni tagɗo universe, tagɗo kala ko woni fuu, e Ra kanko woni o tagɗo nangue, kanko jogi tagɗo nangue. ɓe wi kamɓe Musa go wi'oy kay min nulama, tago goto pal non o nuliyam, o wi mi wara yo mi wiyama yo nda dina kesa. to a sali bo ni an kam a tan mi yangitego. ɓe waɗoy ni ma ɗo Firawna nde fami coup d'état, ɓe wi Musa kam an kam to onon min hokki mon onon réfugié en, onon on talaka e nder lesdi moɗon, min hokki mon nder min wari min wallite mo heɓa min heɓa mon nyamdu, min hokka mon ko on nyama, on wari on wi on waɗan coup d'état. to ɓe meedoy Firawna foti no mbara ɓe fu mbaray ɓe meedoy, ɓe wi ɓe yo onon bo wurte nder lesdi Égypte. nimay kadi ɓe wurto nder lesdi Égypte ɓawo to ton ɓe yahi ɓe wangonoy. nimay kadi yo Yahuda en kadi nde wurto nder lesdi Égypte go lesdi ɓale en go ɓe yahi ɓe wanginoy, ɓe hoosoy ɓe dina maɓɓe, ɓe wanginoy dina ka Musa wanginno go, kanka wiyete dina ka Musa wanginno ka Akhenaton na Musa wangini, Akhenaton arti wangingo, ɓe hoosoy ɓe hotiti nder lesdi Israel. to ɓe yahi ɓe wangin dina may ɗo hande ɗum copy paste on ko Akhenaton, kala kujeji nder Akhenaton ko Akhenaton wi'ino go windino go pat ɓe copy pat ɓe wati nder deftere Musa go copy wati nder deftere, ɓe hoti nder lesdi Iran nder lesdi Israel. to mi yeccetamo kadi ngam wonugo kamɓe ngam Yahuda en wonugo maɓɓe kamɓe ɓe jillay sam, kamɓe ɓe rane en tal, ɓe narrata ko ɓe yimɓe ɓe Arab en kamɓe ɓe métisse non, ɓe narrata ko. to Arab en bo ɗo joɗi banno mi wimo go ni waɗi.
to ni may kadi onon paɗen ɗo andi kadi ɓawo may kadi o e nder ha nder kala ɓawo wanguki Musa go nder ɓawo wanguki mako duuɓi temeɗɗe ɓawo wanguki mako neɗɗo feere bo kañum bo wangoy ngam yo nder leñol e leƴƴi gonɗi nder Israel go kañum bo wango wi o yo ka hana modiɓɓe jokɓe dina Musa go ɓe wonnoy dina na yi ko waɗi on ɓe ɗon gaɗa banni may ɗo ngam dina mi wimon yo ɗum laamu on donc oɗo may o wangoy o wi kay onon on wangoy on wonnoy dina defte moɗon ɗo ɗum jilli gara on waɗi yato ton on moftoy on hoosoy on sanji ayaji ɗe dina labka to min may ɗo min nulaɗo mi wari heɓa mi waddina mon dina labka kanko ma wiyete yo Isa to hatoy inspiration hatoy ɓe heɓi inspiration waɗugo ni may ko waɗi Isa ma wari bo inspiration maɓɓe ɗo ngam komi wino mon ɗo dina Musa kam ɓawo hosugo Akhenaton ɓe yahi ɓe hoosi non seulement dina ko Akhenaton waddi ha dina tawhidiya ɓe hoosi ɗum ɓe jafti kanjum woni base monothéisme ko wala dina wahido ka ɓe hoosi kala dina hon pamar hon wonno ha nder dina bana je en wino ko artino Zoroastrian ka wangino ha Iran ɗo kanka ka wangini ka laɓɓini lahira ka wangini tago kanka fu kaɗo wolwa dow tago goto kanka may bo ka hoosino ha nder lesdi Misra en mi himɓeji Akhenaton ko Akhenaton wino tago goto ɗo kanka may dina Iran en bo hoosino base maɓɓe tagowo goto ɓawo ton yahi développe hoosi dinaji hoosi kuuɗeji ko dinaji feere famoy bana wigo lahira to a yangitite ha lahira to a huway kugal lamgal bana wolwugo haala dow shaytan wodi Allah ɗon kanko ɗo yiɗi a waɗa kugal lamgal Allah feere bo ɗon walla lestuɗum Allah feere ɗon malaika en ono himɓeji dina masihinko en wiyata ko walla islam wiyete shaytan kañum bo ɗon ha halka yimɓe to ɗo may ɗo to himɓeji yahuda en go ɓe hoosi kujeji ko Zoroastrian ɓe hoosi base maɓɓe kam ha Égypte tawhidiya ɓe hoosi kala dinaji Assyrien en Kananien en dinaji himɓeji lesdi Iran ɓe hawri nder deftere maɓɓe kanjum on waɗi yo oɗo nder leñol nder leƴƴiji gonɗi wondi nder lesdi Israel may ɗo ɓeɗo faami ko ɓeɗo waɗa kanjum waɗi ɓe wiyo onon on sanjoy onon on jilli on sanji ayaji Allah ngam yo ɓe hoosi dina nder dinaji ɗuɗɗum kanjum on larata ɓe wiyata ko waɗi on sanjata ayaji ɗo na ɗum ayaji gonga to e nder deftere Zoroastrian e nder dina Zoroastrian bo ɓe wi woodi yo bi'eteɗo woodi goɗɗo feere kanditinowo feere tammi warugo to ha ɗo may himɓeji Isa en kadi hoosoy kadi ɓe hoosoy ɗo may inspiration ɓe inspiri ɗo may ɓe wiyo Isa wiyoy kanko woni yo mo ɓe sifino mo Zoroastrian en sifino wiya no tammi wargo nde ɓe himɓeji ko waɗi o waɗi noon may bo ko mbiɗo yecca mon ko waɗi o wangino kanko may bo o yahudaji ko waɗi o wangi banni ngam ko en ɗon no wiya ɗo ngam ko o faami kanko be leñol mako oɗon nder yahuda en kanko ko o faami ɗo yo to a heɓi a yi dina ɗo ɗum kuje on banno mi wino ɗum heɓugo kangeri on to ɓe jaɓima an a waddiɗo dina kesa ɗo to ɓe jaɓima to himɓeji leƴƴi gonɗi yato toon jaɓi an wiugo ma a waddi dina kesa ɗo a wartan an woni lamɗo an woni yo annabijo fotta ɓuran laamu donc ɗum recherche on a wartan an bo a mawɗo ha nder nokkure may ɗo kanjum on himɓeji ɗo waɗa ɗum coup d'état on ɗum en coup d'état pacifique hoosugo no coup d'état on a wala haaji hoosugo laaɓi a yaha hona donc kanjum waddugo dina to nde oɗo Isa go kanko leñol nder Isa yahudajo go wangini wi kanko woni dina o wari ha o laɓɓitina dina yahuda en sali ɓe nangi mo ɓe mbari ngam yake may kamɓe pat ɓeɗo andi ko ɓeɗo waɗa ɓe nangi mo ɓe mbari to himɓeji kanko bo himɓeji ɓe sali dina himɓeji ɗon no je pukaraɓe maɓɓe kamɓe bo ɓe ɓofti ko waddinogo ɓawo nde o Isa go mbarama ɓe ɓofti ɓe continue ɗum ɓe windi ɓe ɓoftoy ɓe yehi ɓe jooɗoy ɓe numoy ɓe windoy banno ko en arti wigonogo ɓe numoy ɓe ɓeddi defte ɓe windoy ɗuɗɗum ɓe hoosoy non seulement ɓe numoy kamɓe bo ɓe numoy ɓe windoy ɗuɗɗum dow ko Isa go wiyanno ɓe ɓe waɗi copy paste
deftere ko yahuda en waddino go wiyetere tawra on wiyata jotta go ko yahuda en waddino go ɓofti ha Egypte be ha leƴƴi gonɗi ɗo ɓe windu kamɓe bo ɓe copie reta may pat ko walla en wiya 80% ko woni ha nder dina Israel ɓe copie ɓe waddi ɓe wati nder deftere maɓɓe ɓawo kamɓe may on ɓe sankiti kama nder lesdi Europe en darna ka haɗo ni ɓawo faɓɓuki ton gam en ɗon wiya o ha non may fu ha yake nde en ɗo wolwa ɗo kam arab en kam nastai nder hunde fu gam arab en kamɓe ɗo ɓeɗo yiya ɓe gam ɓalejo aslan ɓalejo himɓe jirane en woni hatton fu ɗo yiya ɗum ɓalejo ɗum goɗɗum ɗum maccuɗo on to arab en bo kamɓe ɓe banno en wino go kamɓe ɓe jille gara ɗum jillaɓe hakkude yo ɓalejo e danejo to kamɓe may bo yo yahuda en jaɓataɓe yahuda en ɗo laraɓe bana maccuɓe to arab ha nder lesdi arab en go ɓe wari ɓe jooɗoy ɓe jangoy ko ɗo sala ɗo politique ji ɗo sala ko ɗo waɗa ha nder nokkure maɓɓe ɓe tawoy kamɓe bo ha ɓe wurtina ha ɓe sembida ha ɓe wurtida nder macciɗineko sey ɓe wangina sey ɓe nasta nder fijirle ko ɗo sala ha nder ton kamɓe bo ɓe numoy dow masala go ha ɗon may kadi ɓe wanginoy islama neɗɗo wiyeteɗo Muhammad kañum may bo jooɗoy numoy kanko be derɗiraɓe mako ɓe numoy dow masala dow ko salino go ɓe laaroy ɓe ɓoftoy ɓe kopi ɓe kala dinaji gonɗi nder kala ko artino ɓe jaɓoy kala ko yahuda en waddino gam yahuda en woni kamɓe woni ɓe jaɓoy ko yahuda en waddino ɓe jaɓoy kala ko masihinko en waddino ɓe ɓoftoy dinaji gonɗi hakkude les maɓɓe ɓe jilloy ɓe wangino e deftere wiyetende Qur'an ko waɗi mi wi ko mi wi ɗo fu ko waɗi mi wi kam fu ɗo gam heɓa mi holla en heɓa mi famtina en noyi dina fuɗɗiri derɗiraɓe mi hosini mon daga lesdi India mi holli mon yo nde dina hindu en Brahma wangino ha nder lesdi hindu en may ɗo fahin Buddhist wangi Buddhist bo nde wangi ɗo wari o copie je seɗɗa ko hindu en famino o wangiri dina mako o sali Allah mi holli mon mi wi mon yo ha nder lesdi Misra nder lamlamɓe Misra en nde Akhenaton Amenhotep ɗiɗaɓo wangino no dina kañum sali no dina Amun-Ra wangen dina tawhidiya Iran himɓeji nder lesdi Iran nde fami ɗum Zoroastrian copie je wi'ugo mako yo ɗum Allah gotolo ɓe wangini dina maɓɓe wiyete ka Zoroastrian mi holli mon fahinta bo yo himɓeji nasara en himɓeji rane en Ibrahima nde waɗi no ganci muɗum nder talakaku ɓilluɗum waɗi no ganci muɗum nder lesɗeji arab en e lesɗeji yahuda en joni ɗe andirama lesɗeji ɗe andirama joni lesɗe arab e yahuda en yettoyno nder Egypte tawtoyno dina Farauna en dina lamɓe Farauna wiyete Amun-Ra saloy dina Amun-Ra hoositoy ko dina Akhenaton wangino tokkuno ko dina ka tokkuɓe Akhenaton ɗon jogiti no wiyete kayo jawmirawo ko tagi kala woni fu ɗum goto Ibrahim bo hoosi Ibrahim de hoosi mi holli mo bo noy Ibrahim hoosi noy Ibrahim ko waɗi noy Ibrahim kreyri hunde ɗo zuriya ma wiyata ɗo Ismail arab en ha wanguki Ismail mi holli mo noy zuriya ɓeɗo ɗo yahuda en bo wangi noyi dina hosugo dinaji noyi yimɓeji kala ko moyjo fu kala goto nder yimɓe fu yo dina muɗum wangata be hunde wangata mere cross non kala dina ka wangi fu ha nder Sharq al-Awsat ko wala Moyen Orient ka ɓoftan ka dina ko artino ka e nden ka wangina hunde feere bana nder ɗo may ɗo banni bana nder hindu nde dina hindu nde Brahama wangini nde bouddhisme wangi ɓawa Brahama ka hoosi ko hindu en wangi ko Brahama wino seɗɗa ka ɓeddi feere ha nder Moyen Orient nde moyjo ɗo nde Imhotep Amenhotep ɗiɗaɓo wanginoyno dina tawhidiya
e ɓawo mako nde yimɓeji wari Zoroastrian Iran en hosi dina ka o wangini ko kayum bo jogiti ɓofti ɓo jilli ɓe hunde feere. ɓawo mako Ibrahim wari hosi ko Akhenaton wangini go kayum bo e jilliri be dina kuje feere wangini dina tawhidiya dina ɓe jonta dina tokkuɓe dina Ibrahiminkeha wiyete Islam. mi holli mon ha windo ɗo wiyete Islam e Christianity no ɓeyata ɗo e Judaism. mi holli mon wanguki Akhenaton wi ko Akhenaton Allah goto. Zoroastrian wari hosi ko wi Allah goto go ɓesdi kuje feere. wi ko Akhenaton Allah goto nde Ibrahima wari hosi ko wi Allah goto go ɓesdi kuje feere be dinaji goɗɗi ha nder ton. wi go Akhenaton Allah goto, Allah ɗo goto. Yahuda Musa nde wari hatu ton wujji kujeji kopi kujeji feere ko wino go ɓesdi kamɓe bo mangen dina. wigo mako may banni may ɗo kadi Isa bo wari hosi ko Musa kopi ha Akhenaton kamɓe bo ɓeddi kuje feere. Muhammad bo wari hosi ko ha mojo ɗo ha oɗo Muhammad bo wari hosi ko ha Isa hosino ɓeddi kuje feere wangini Islama. ƴamol mangol kam derɗaɓe ɓawo wigo komi wiɗo fu ƴamol mangol kam joni kam hal joni ɗo hal wodi dina ha gonka nder duniya ha en wonɗo dina gonka nder duniya dina e garoha koma walla marka sila be takɗo nder ndu lesdi. yelika wodi dina ha gonka nder duniya marka sila ko walla connexion be takɗo kala ko woni fu derɗaɓe jawabu hala may ɗo ɗum simple voilà. kala dinaji ɗi on jiyata ɗo sawa on fotan kala dina ɗi en yiyata to Islam masihinkoa dina jogɓe Judaism, Hinduism, Buddhism, dinaji may ɗi fuu ɗum leƴƴi on wurtini ɗi. leƴƴi je woni ha lesɗe ɗe on wurtini dinaji ɗi wala fuu be sila ko kala takɗo nder ndudu kala ko woni fuu. mais nde enen ko vidéo ngel ko miɗo waɗina ɗo ko waɗi miɗo waɗina ngel ɗo mi yiɗi ha mi pusa aade meɗen nde enen ɗum dina Islam en jogitiri vidéo hon ko mi tammi waɗugo ɗo mi tammi concentre go walla mi tammi en tammi yurnugo en tammi hosugo dina Islam en laara ko waɗi dina Islam wonay waray daga wonay ko ka aƴata ko waɗi dina Islam wonay ko aƴata wigo maka kaɗo mari sila be kala takɗo kala ko woni fu ɗo may ɗo en tammi waɗugo ɗo en tammi wolugo do haala may ha vidéo hon tammi waɗugo. to ko waɗi jotta yimɓe ƴamoɓe bo ƴaman wiya ko waɗi on mi waɗi vidéo el ɗo kam heɓa mi toña julɓe na walla heɓa mi waɗa ɗume ko waɗi mi waɗi vidéo el ɗo komi waɗi ko waɗi derɗaɓe ko waɗi mi waɗi vidéo el ɗo mi foti derɗaɓe min miɗo mi gendamam mi foti mi yeeɗa banni mi joɗa siru mi maɓɓa hunduko banni mi joɗa siru bana himɓe feere famɓe mi joɗa siru mi faami ko ɗo sala mi joɗa siru mi wolwintamon. amma hunde ɗo nawa derɗaɓe ɗo nawa mi on komi yiyata ko ɗo sala nder duniya ɗo nawa mi kanjum waɗi hande mi wiyo mi wolwa dow haala dina ɗo foti wodi maybe 0.01% nder moɗon foti nana ko waɗi ko ɗo nawa mi derɗaɓe hande ɓalejo kam woni ragare leƴƴi gonɗi nder duniya fu. ɓalejo jogayi ɓalejo kam kañum wiyete maccuɗo. hande to ɓalejo jewta wolde muɗum ɗemgal muɗum semtan wolwugo be ɗemgal muɗum min ma on ɗo yiya fulfulde ma saddori goɗɗo ɓalejo muɗum to yahi ha nder moftirle duniyaru kañum se be ɗemgal nasara wolwirta. ɓalejo mo tokkuɓe ɗemgal himɓe leddi France wolwira France, portugais wolwira portugais, anglais wolwira anglais, arabe en wolwira ɓale en wonɓe tokkuɓe arabe en wolwira arabre.
ɓalejo hande jogita dina ɓale en woɓɓe feere jogita dina on yahuda en ɓale en woɓɓe feere jogita dina on masihinko en ɓale en woɓɓe feere jogita dina hindu en ɓale en woɓɓe feere wiya o ka dina islam ɓe jogiti ɓalejo hande ɓalejo kam wala ko no foti fuu kañum kam fuu ɗum tokkitigo on tan kanjum on hande to himɓeji to jamaje mawɓe to moftille moftama bana himɓe wiyete moftille wiyetende UN ko walla nini ɗo himɓeji duniyaru wonayi ha totton ɗo yo ngam ɓe nana ko ɓalejo wiyata ngam ɓalejo kam fuu ɗo wara wi'ugo yo ko rane en ko danejo goɗɗo wiyata to ɓale wonɓe nder lesɗeji tokkuɗe lesɗeji tokkuɗe français en to wari ton ɗum ɗemgal français wolwata ɗum haala français wolwata e nimay bo ɓale en tokkuɓe anglais kanjum waɗi yo wala kon ɓesdata e to ɗume woni yo conclusion kujeji may ɗo fu hande ɓalejo kam wala ko foti waɗa hande ɓalejo kam wala hande ɗaftuki andeji recherche ji ɓe gaɗata nder duniyar ɗo ɓalejo kam wala to ton e hande derɗiraɓe boyo araɓen wiyano yo neɗɗo sanjata takɗo duniyaru sanjata ko neɗɗo ha neɗɗo sanja hoore muɗum to ngam majum may min mi wi yo komi yiɗi vidéo el ngel ko waɗi miɗo waɗa mi waɗi ngel ɗo mi yiɗi ha mi wi'a ɓaleji to en sanjayi en tan mi wonugo maccuɓe ɓiɓɓe lesɗeji nder duniyaru derɗiraɓe nder defteji dinaji nder dinaji ɗi ibrahiminko en ɓalejo ɓe wi kamɓe ɓe wi nder sifuki maɓɓe ɓalejo ngam kamɓe ɓe ɗon hona ɓale lesdi ɓale nder honuki maɓɓe lesdi ɓale en ɓe wi ɓalejo kanko o naalaɗo ɓalejo ɗo ɗum ɓiɗɗo nder ɓiɓɓe nuhu ɓe wi bani ɓe nder ɓiɓɓe goɗɗo feere ɓe wi nder toon kanko may ɗo o naalaɗo kanko may o tammi wartugo maccuɓe ɓeya toon rane derɗiraɓe vidéo el ngel waɗama heɓa ngel famtina en heɓa ngel anditina en sembe meɗen to en accayi ko en ɗo gaɗa derɗiraɓe to en accayi ko en ɗo gaɗa tokkitingo kujeji wala numugo fuu hosa tan e tokkitina ɗo derɗiraɓe en sanjata derɗiraɓe ha inde ɗo nder nokkure nde en woni jotta ɗo kaɓe ɗe haɓete kaɓe ɗe duniya haɓata fuu ɗum ɗaftuki yo no ɓe wiyata ɗo ɗum ɗaftuki yo moy woni leñol ngoleyol woni ɓurgol margo daraja leñol ngoleyol ɓurgol suɓego leñol ngoleyol tokkutugol leñol ngoleyol kala ko ɗo waɗa ɗo fuu kaɓe arabe en be yahuda en ɓeɗo ɗafta o mojo woni arandejo kaɓe nasara en be chinois en ɗaftuki moy leñol ngoleyol woni arandewol kaɓe nasara en hakkude nasara en ɗaftuki ha toye ɓalejo bo woni ɓalejo kam wala ha dari fuu na on laari yahuda en kamɓe nde ɓe haaɓi nde ɓe arti waddugo dinaji kuje ɗo on laari na mere defte ko nder qur'an ɗo a tawa noyi ɓe wiyata noyi yahuda en siframa kamɓe woni suftaɓe nder lesdi kamɓe woni barkiɗinaɓe nanina ha ɗon may andata kadi araɓe en copie deftere qur'ana ɗum copie on ngam yo derɗiraɓe jawmir to wodi taɓɗo kala ko woni fuu ɗo o wonata o nandititako be himɓe o suɓatako o ɓurnatako o dow oya amma nde da ɗum takɗo ɗo nde ɗum nde goɗɗo meɗon wiyata ɗo no wiyata ɗo nasara wiyata propagande on ɓe ɗon gaɗa ɗo dow yo kanjum waɗi yahuda nde hoosi dina ha nder lesdi égyptien ɓe waɗi ɓe copie ha nder majum ɓe wi kamɓe woni leñol suɓago nder leƴƴi luttuɗi nder duniyaru fuu e kala mo copie ɓawa maɓɓe fuu banima bo copie hande kanjum waɗi yahuda en rane en ɗo teddinira yahuda en ni ha dow ngam yo ɓe ɗum propagande maɓɓe yahu jaaloy kanjum mi wiyanno mon go ɓe heɓi cardi kanjum waɗi hande kala qur'an ɗo fu ɗo heewi araɓe en hande fota itta ko ɓe waɗi ɗo ngam ɓe copie ɗum wala larugo to derɗiraɓe joni kam mi tammini en timmini be kuje ɗo derɗiraɓe komi yiɗi ha mi lora fayi mi wiya fayin dina wala dina woni fuu kala dina fuu ɗum aaɗe on mere aaɗe bo ñidduɗe kalluɗe to en accayɗe bo en wurtata peace and out.